assalamu alaikum modon wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu bandiraɓe julɓe l'islamiyankoɓe jiidaɓe jeydaɓe rendaɓe enɗam rendaɓe dendagal moƴƴireji moni fof noon salminama tan yettama jarnama sikala ko musidɗo moɗon Demba Abou Sow animateur mo ganduɗa ko kañum ɗowanta moɗon yewtere nde ganduɗa wiyetede Foutiou Sénégal émission moɗon tawi émission meɗen biyeteɗo Foutiou Sénégal holto nden yewtere waɗete e télévision meɗen machallah keptinaɗo gandaɗo biyeteɗo Africa Pular TV ɗo nokku ɗo wiyete zone capitale sallila alhamdu ko ɗon haalirde nde woni ɗum noon kala ɗo mbawɗon wonde ene gonirɗon eɗo mbawɗon darade leydi Allah ndi eɗo asamana wawi timde moni foof kala dimanche à partir de 20h ha 21h mon dia naton to page Facebook Africa Pular TV ha tonto YouTube sikki ala e kala banɗo kadi abonné ene wawi kadi yaator télévision muɗum nanga yewtere machallah émission moɗon biyeteɗo Foutiou Sénégal tawi ɗowanta moɗon ɗum ko Demba Abou Sow Foutiou Sénégal noon ene noddi foof ene noddi nalankoɓe meɗen ene noddi jomen métier en fitiram golle en ɓe ene noddi ɗaniyankoɓe men ene noddi dawriyankoɓe meɗen woni banggue politique leydi men ene noddi tigui rigui fina tawa men pine men aadaji men e dendagal fofoof en kono ɓamta eywa findina gandal towgal fof ina nodda e oɗon émission Foutiou Sénégal mo Demba Abou Sow ɗowanta moɗon kala dimanche à partir de 20h yaɓandema 21h kala dimanche inchallahu taala e télévision moɗon biyeteɗo Africa Pular TV ɗum noon kala dimanche à partir de 20h 21h jeeyi page Facebook Africa Pular TV jonton to YouTube ko inchallahu taala ma on kawre jewte inchallahu taala juɓuɗe baɗɗe fayida jaaduɗe e zaman tawine kadi kala noddaɗo ari mana o arini ko leñol ngol foof o arini ko Afrique foof o arini ko Sénégal foof ɗum noon émission moɗon machallahu tigui tigui Foutiou Sénégal darima tawi ɗo ɗum ko musidɗo moɗo Demba Abou Sow kala dimanche à partir de 20h yaɓandema 21h e nder télévision meɗen machallah gandaɗo towɗo nanaɗo machallah labɗo image labɗo son so tawi woni on mbaɗi émission moɗon namneɗon beele ina ko maquillage min mbiya ala wona maquillage ko image machallah télévision Africa Pular c'est très riche machallah ɗum noon yo Allah jokku ɗum rendez-vous bandiraɓe inchallah kala dimanche à partir de 20h 21h émission moɗon mo Demba Abou Sow ɗowanta moɗon biyeteɗo tigui tigui Foutiou Sénégal kala saaha dimanche uji meɗen 20h yaɓandema 21h ɗum noon yen gone jaam inchallahu taala mbatten hakkillaji bandiraɓe julɓe